jam alle moɗon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke funnague hirnague o rewo e worgo woɗɗuɓe ɓaɗiɓe wonɓe jamma wasani wonɓe ñalawma en puɗɗirima e inde gueno lamɗo lamminɗo kala laamiɗo ko kanko goto woni jonɗo hoore mum e nder laamu muɗum lamɗo mo juumata faljata dokkowo mo gaynata joguiɗo mbo wasata en puɗɗirima e inde gueno tedduɗo teddinɗo aade en juule mouhammadou cuɓaɗo ɓurnaɗo e winder goto mo gueno yiiɗi keddiɗe kala o yiɗirma ngam yiddeme nulaɗo muɗum sallllahu taala alayhi wa sallam en jettinene baba ɓen gaddan men woodede oɗo duna hilifaɓe diine aada e dendagal rewintoɓe jewte men en jejjitta mawɓe ardiɓe gallo hono Daouda Moussa Dia Abou Samba Diop e dendagal beltantoɗo Pindi TV on calminirama juuɗe ɓernde bandiraɓe musidɓe tedduɓe émission men juddu jeeri arti hannde addanmon kadi juddu jeeriji no mbowmi wiidni rek ma wul ma wel ma yette ha waddi ala no mbatten so wona puɗɗorɗen e Awa Dieng Sala salminire yeɓoɓe Ayaw Pindi TV. Assalamu alaikum bandiraɓe sehilaɓe goto fof mbiɗa salmina inde mum e yettode mum e mbaɗa salminma ano e mbaɗa salmina wa Pindi TV fof mbaɗa wiye Awa Dieng. Awa Dieng ɗo jibinaɗa? eyyi dow jibinami dow muɗum affaire yaade Fouta. mbaɗa yetta toon ɓe sahaji rek. Sahaji tan hotone Fouta? Bokki Diawe. Bokki Diawe. juddu jeeri o kam on gamti yiidem princesse? Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe on calminama onon fof mi salmini mawde galle o baba Abou Samba Diop kaw Daouda e ɓeyrennumi plateau e toute l'équipe Pindi TV. sikki ala juddu jeeri goɗɗo ko dogɗo on woni Kumbisa Babou kadi machallah gownoɗo weltinde on hono Penda Sara ɗo Ngawle o ari hannde o joddima men plateau o mais noon wonno omo heewi haal somi fiɓani yeesam rek o yawat kam no piɓirimi yeesam ngo moƴƴi Penda Sara ɗo Ngawle Penda Sara a wari kay accam kay min kay hol haadam hay hunde an min woppanma an somi woppima maya ay joni joni hôpital min gummi ha min kay ɗe balɗe fof kam tampuɗo kay a sella en ko hôpital kay min gummi kono kam wiɓe ka eɓe ceeka redam kay mi jaɓata ɗum kay ala mi jaɓata kay foti ko seegede noon a windinama ordonnance mi windanama jiɗɗa komi maya so Allah jaaɓi mi mayatade ko haniide to kam mayde so Allah jaaɓi yom ƴeew so Allah jaaɓi ko haniide to kam mayde jiɗɗa komi maya ko an mayadane gabbule ma mawɗe ɗe sa welama aɗa nande mbasu ñangguita a foti ko mayde ni an poɗɗo mayde onon hom windanma o ordonnance oɗon nati e docteur e nder suudu ɓe bindi kayit kay ɓe jalti mbiyam sod ordonnance o windi ordonnance o nani o kay windi ɗo keddiraɗa ko mayde ko yontere alhamdulillah on ko wi yontere mayo komi maayo eyyi ko yontere heddi hen min jetti Allah yetti Allah Eyo. jiɗɗa komi maayo holko docteur o windi ɗo mi mama fot mayde kam fodde mayde Ana- kay noon mayata so Allah jaaɓi ana fotino mayde ko boyi e mbim hum haalanam gonga so tawi ko holko waji o windi hen kono kadi sa maayi a fofti yottan anni ha taniraɓe ma ɓe dañ ko dañɗa ko anni ko dañɗa ko weeɓani hol mbidema tami mayi kami posto soɗo aɗa andi ko woni toon Aɗa- holko tawatmi toon aɗa wiya kam moy somi mayi kami posto toon a dañi temdere ko rewi Penda ɗum Sara ɗon lawol ma ala hen ƴettu pala sam kono hana an ka baɗɗo ko boni a jaɓani yaade mi to andade a jaɓani yaade to mi andade ma holla minen rek toñda galle to ha law pinata pine somin pini ar wonɗo ran haala en gumo juuɗo juulata an kay girende puɗɗiɗa jawnude yamba ha joni ko jawnowo yamba mawɗo man ha min woni bulfaale andama anani de wi bul faale gonda koye wuuro tare no wujja eyyi sa welama wujjude tan no woni re wuuro kay tano no innirɗa onon mbiɗa ko ndaare toon kam mbasu holko ñamre ndaare toon kam ono mbiɗa goni darde kam tan holko ndaare toon kam joni mbe sikki mbeɗa jogui feere mbimi wiyani ɓeeɗo mbimi holko woni e darde kam ɓe mbaɗanmi haydara comme mbima ko ar maayi ko ɗum metti ɓe mbiɗen ko alhamdulillah ɓe gonni e jalde ɓe jiɗi kami maayo mi himare jalle onon goni e jalde jale o fon mayde joni Penda Sara
darmi haalde mabɓe après an ɓe sikki mi nodda docteur mi ƴeewa feeri ordonnance o ko winda hen ko kam no way min holko mbaɗmi Allah ha Allah fawi kam o mettere holko mbaɗanɗa Allah min kay mi waɗi guila jibinami ha joni mboɗo mi juula mi juuli hami tampi a juuli kono a waɗani ko moƴƴi kon mbiɗen waɗani ko moƴƴi koñ amin to julde ma jaabama ko juutmi ko kayne malekaji ji foof koñ amen to yimɓe fof wadde histoire mo yo toñata wadde mum kala histoire tonde kam mami wadde mum histoire eyyi yo ɗum tahera ma en Penda Sarr mi haalde sukaɓe mi ar mi nodda docteur o mi namno mi ƴeewa ordonnance o no way par ce que ne hawni nandanam Hawa Dieng mi salmini mi juurim Hawa namnal mo namnotomami sa jooli e laan aɗa andi laan eyi ko jogtoɗa ko ha laan ka wawa yaade no wiyete gawƴal gawƴal eyi no wiyete Dieynaba leggal Penda Sarr min kay hoto namdo kam de min hoto namdo kam tara namdo ɗo kay Hawa Dieng laccir no defirte aɗa wawi defte laccir puɗɗortoɗa kam noon guila gawri ndi soit memede soit waɗede haydara gawri mo soit fewnede lacciri a lootat gawri ndi hadma lodde wonɗo fuɗɗoto afan kan loota gawri arat tan loota ɗum oɗo a waɗat ɗum e plate jurta ɗum a jurtat ɗum Dieynaba mbiɗa a waɗat ɗum sokko sokko kay ko no wiyete pulaar ko jolfo kay no wiyete pulaar a unat ɗum undi no wiyete undi gawri ndi no wiyete pulaar nde gawri sokkude sokkude eyi walla sottude sokkude sottude joni sa sotti gawri ndi ha gayni après mbaɗa ɗum e leket leket no wiyete pulaar ñebbe mbiɗa no haal ha nan ko yeɓoɓe kaldu toon no wiyete pulaar leket yulde yulde ɗo ko ñebbe ñedde horde ko horde wiyete kay ɗum mari jaago jogi ni ɗum mari ko jaago horde jogi wiyete ɗum wiyata ko horde ani anda ɗum ko horde wiyete eyi ko horde wiyete ɗum ɗo ko horde nani wiyete oɗo wi yumde o ko hoore mum ko helde wote keɗɗe ɗem ɗum no wiyete hoɗoɓe keɗo kam eyyi hoore kelɗo eyyi hoore ma ko heeli hay goto hoore ko heɗotama heeɗi konko hoore makko heeɗi hay fof an a sellani aɗa waɗa histoire tan ɗum wona tumbude histoire kay ɗum wona tumbude wiyete meeɗa nande nden inde de eyyi joni jewt joni tumbude wiyete eyyi joni no mbatta sa ƴetti tumbude nde no mbatta ha wonta laccir après sa waɗi ɗum hen ƴetta tame i no mbatta a waɗata condi ndi e tumbude tan ƴetta tame a seɗat ɗum ha bara Dieynaba o defanta kam laccirde no mbatta hanma sedde ɗum sa waɗi condi ndi e tumbude après a lawjot ɗum ko onon gandi ko woni yerwade eyi yerwade laccir Eyyi. imma taw kay yerwade ponɗon wiide a yewat e a yerwoto sa yerwima après mbaɗa mbaɗa ɗum sadi yerwo après a waɗat hen ndiyam aɗa waɗa ɗum aɗa waɗa ɗum aɗa waɗa bombe no wiyete pulaar woni yerwade tan yerwade eyyi après ƴetta yulde ƴetta morceau pawa hen après juppa hen tonde ɗe ha waɗa hoɗum guitta pawa ɗum e ɗum ɗo e gaz walla menda holɗum eyyi mais après sa fawi no waɗat no mbaɗa no yulde nde foti wade ha ganda ɓendi yaltinat cuurki yaltinat cuurki Dieynaba no wiyete a yaltinat cuurki annata ɗum ɓendi walla ɓendani surtude kay mataw wiyete eyyi joni so surti après guitta ɗum juppa ɗum e ɗum ɗo e horde nde e tumbude nde tumbude nde après juppa hen ndiyam ni laalo wona ɗum ɓeyde jogirani defande après a fusat ɗum anen waɗat ko ɗum ɗo eyyi sa fusima ɗum après mbaɗa hen laalo a seɗata noon tan mbaɗi sa fusi tan a waɗat hen laal a seɗata de
sa seɗi ha gayna mbaɗa hen laalo sa waɗi laal après mbatta a waɗa laata gaccira noon ala a wattade yulde he a wattata yulnde après sa watte yulnde fawa ɗum kadi laabi tati surtinte laabi ɗiɗi ndiyam diɗi tan an no foti laabi Dieynaba a so bindiɗama ça dépend e ɓendita kay an ko ñamte mbiyanɗa ko nani mbokk no wiyete e pulaar makka han makka no wiyete Dieynaba ko makka wiyete makka eyyi gartene Penda Sarr ɗo ngawle Penda Sarr docteur joni joni noddi kam téléphone taw mbeɗa haalde ɓeeɗo o wi ko taani fayidir ordonnance uji ɗi ko ordonnance pucco addanma ordonnance puccu eyyi wona ordonnance joni holko wi o wawa wallude kam hen tan mbeɗa wawa safrede al'ana mayta ala kay holko waywate ka walla kam hen kay ordonnance o wi ko ordonnance puccu ko taani oɗo yiɗ maaya kanko ƴetti ordonnance puccu gaddanɗa kam jiɗɗa komi maaya kay kono an kay ka puccu ka jiɗɗa komi maaya kono kay ko docteur waɗi ɗum anne waɗa docteur waɗi ay o mi yiɗi komi maaya mi hootat de ka koto mi hootat de woppam walla mi hoota wona joni hoto kayitajam goni hoto kayitajam goni kayitaji ma nan ɗo wimo yo yaltin kayitajam ɗi e yaltin kayitaji janan tottama kono noon ma an aɗa huuli mayde joni docteur holko wi joni holko wawi wadde o walla kam joni o wi omo wawi safrudem joni noon e dow safrugol ngol o wi an e hoore ma a rokkata min ordonnance jaleɗo honno mbatta ha jalna amen sa jalni amen tan woni ala wona ɗum ɗon kay mbimi kay yo wi kay holko mbaymi addude tan ho wawa safrude kam kay joni docteur o wi ala probléme sa ari toon omo wawi safrudem cella joni o yiɗ ko joni holko mbawmi addude kay holko wawa safrude kam kalis walla e haalis mbawɗa o ala o wona haalis kayitu judduma o wi sa addi kayitu judduma sa addi tan o safrede aɗa jogui kayitu juddu alhamdulillah eyyi omo jogui nan galle mi yino ala min kay mi joga kay juddu a haali bone kay kay juddu kay domi ɗi ñaami ɗum foof kay kayit judduma kay min kay mi boorama domi ɗi ñaami foof an noon ala sens a jagat ko ma sa ala kayit juddu la ilaha illallah muhammad rasulullah domi ɗi de ñaami kayit juddam de koye wakande mbannomi ɗum woni so kay wonan winoma ya moftanam woni so ani gabbule ma mawɗi daari nande mbasi ñawni kay wona ko an waɗɗum wona ko an ñamde tan goni ɗa galle min waɗi ɗum an nehi doomi min nehi domi ɗi kay ko allah addu ɗum e a fittata galle ɗum tay mi fittata galle so mbirtira ko an ñaam kay foti fittude joni min wawa fittude kay woppam mbima mi woppani kay woppam mbima mi woppani ay mi hersimon de mi hersimon de ay sa yofti mom tan ɓeeɗo rewɓe jogra rokkude jiɗa ko fiide kam mi fiyata de fiya kam aɗa hana anda bone maɗa yanima mima mi anda bul faale bul faale mi mbiya woni bul faale min woni Penda Sarr min jibini yumma eyyi sawalam eyyi bul faale moma yimɓe fof ene wona gandi mi nani joni kay ka ñamowo yemba eyyi wona mi wima ya woppa Abou Dado ene Alassane Fam en eɓe jawna yemba o kay an no mbatta wona an nawi kam e kamɓe hawe janggini kam an nawi kamɓe e janggini kam kay ko ndaare toon kam holko gonɗe e darde kam mama o Penda Sarr mi nani eɓe ñuumo e mbi eɓe jiiɗi tayanode beel ma rokkuɓe ɗum holƴo e mbi eɓe jiiɗi o kay rokkatake debbo kay wona jiɗi kam ma so Allah jaɓe dañata debbo an a danano gorko min gorkam mayi ɓooyi joni a woppaɗa min minen kadi mami dañ gorko goɗɗo so Allah jaɓi mami dañ gorko de an ko mbatta gorko holko mbaɗanmi gorko holko mbatta debbo inema en jiiɗa en jiiɗa mbimi an ka nayeyi so woni nayejo noon an nayi gon Penda Sarr an ko mami mbaɗa gorko nayejo no moƴƴi nayejo jiɗɗa joni aɗa gasni aɗa yiɗan hol gasnuɗo min gasni an anani ko wiite eyyi ko mbiɗa holko mbiɗa hol gasnuɗo min yaw yaaf moƴƴi tan mbabba ngappi makka ɗum jiɗimi ndew noon kam mbabba ngappi makka ina weeɓi wona lelde noon de yo yaw mbabba ngappi makka baba ngappi makka yo yaw ha won laabi tati mbabba ngappi makka mbabba ngappi makka mbabba ngappi makka ha won laabi tati taw yawat yo yaw baba ngappi makka baba ngappi makka ala wona noon de yawat baba ngappi makka baba mum yo yaw in leeli dum biya bani halde e haal tan haal baba ko weeɓi kay ala e adu baba ngappi makka baba ngappi makka ala aɗa yani de
ko gagnant won ɗo kala mon gagniɗo Penda Sarr addi bague en or eyi kala mon gagniɗo kañum heɓat ɗum mbabba ngappi makka ha won laaɓi tati taw yawata mbabba ngappi makka non a pertat de joni deuxiéme dernière changement nen a yawat ala dartude ala jasjaso joni wat ƴeew yeeɓoɓen ɓe jawnoɗa vite so wona ɗum a pertat mbabba ngappi makka timmi 3 fois Dieynaba allez Dieynaba Mbabba ngappi ngam. Dieynaba Mbabba ngappi mab. bijou en or Mbabba ngappi ngam. mbabba nga Dieynaba andan Dieynaba ara Haaltumi nana. mbabba ngappi makka ha won laabi tati Mbabba ngappi wawa. Dieynaba force mbasu Nam. mbabba ngappi makka ha won laabi tati Mbaba makki makka. Wawa de. onon dombayam gagné monde Penda Sarr gonga de ñaƴide Penda Sarr mbaba ngappi makka mbaba makki ngappi makka Mama deja wawa. mi dejani Ɗum jiɗɗa. ane terat ma mo ngal ngal Ɗum de adandaɗum. dekkam Ɗum adandaɗum. wawa haalde ɗum de eyi wofu Penda Sarr ngala ñiƴe mama ano Penda Sarr hankadi machallah a dañi solution e rafima o docteur wi a sellat e hokku min seeɗa dillu docteur wi kam kello sa hayti mayde kay ma Kono reedu mane il faut séguede. ala hayti seede min kay min ɗum ɗon ka sekataka a hayti redam sekataka de Sa yiɗi silla séguede kay. wonna nayi o wi docteur wi ne wawi safrude kam E kono séguede. ma ala sekataka kay mbi Kono ko séguede mbima. jaggan tension o nane Ala. Penda Sarr rokko yimɓe wiinama de ayi oɗon ko onon mbi kam yami jiɗɗon komi maaya Ha joni wop posete mo. ala gonmi koye yiɗade kay kaaliso addu ala woppu Ala addu woppu ma way. kaalisam Kono ɓurtotuma. addu kaalisam annen Joni darmto. jiɗɗa komi maaya mbaɗa ñamma kaaliso Eyi par ce que sen jaltiɗo e mbaɗa passe. hol pas mbaɗi sen joni mi fot moftude par ce que nagge boɗo foti sodde fof. kaalis mo moftunomi e wahande o noon ko batta nagge ge nagge nge ko maayo kay min kay somi dañino pikir ganda wara neɗɗo mi wara mo joni madame Eh? ya wara yumma saɗa waɗa kay ya wara yumma so allah jaɓi kan yiɗe to kam mayde an oɗo no fotni so jooɗima dow ma Penda Sarr wahande o nanto umu darmi ƴeew an wahande hoyon wahande kaalisam mo moftunomi o kalis ma mbaɗaɗa ɗono eyi o kodi ɓe ñamani ɗum kala ñamde ɗum fof ma bone ala mayde yani mi ñaami kay hoto haal ɗum mi a ñaami ñami ɗum wona an tottino mbiɗa yem jaggat ala mi weeni hay goto yo jagganam ala mi ñaami joni gasi wahande kaalisam guila eyyi joni mi totti pullo o pour yo sunuma nagge mi wiyanima ka yattoto min wima yattoto pullo o sonata nagge pour sa maayi an ka guje mawɗo naɗo joni mi luwi oto mi luwi fof pour ɓe nawtuma Fouta Fouta eyi min kay mi ruttake Fouta ko tay ni toon ala l'hôpital wona toon ɓe gobboytama l'hôpital uji moƴƴi ɗi fof ko ɗo Dakar woni ɗo joni sa maayi hot nawteteɗa min goppe haala mayde goppe ɗum mayde moƴƴani goppe mayde madame ara so yaawi so leewi an aɗa woni kombol mayɗa aɗa haalɗo ɓe haal haalamde wona nandi haalde e makko e hawo dieng oɗon mbaɗan jiɗɗa komi maaya eyyo a fot mayde minen min tampi an poɗɗa ko duwa taw ko ɗum so yiiɗi resede anne woto rokkum gorko eyi kamɓe keɓe yiɗɓe resede rokkama gorko so mi rokkama gorko joni mba hen somi rokkama gorko kay ko hooram dokkanmi kay manade min woni min kay ko hooram dokkanmi kay hoore ma dokkata gorko e so woni cuhlel noon mi tutuma bara baara hoto woni bara ko ponkal de konko ɓuuri kam laabi temedere joni jiɗɗa ko jooɗimo e dawam tan mi maaya hol gonɗo ɗum ɗon baara jiɗɗa moy omo jogui Mairie gorko kay moy soɓe moy mbiɗa de ko baara. mo ganduɗa kamɓe ala min kay artu caggal moy mbiɗa walla woni jiɗɗa wiide woni woni o kay fotani jewnede ba soɓe nawi aɗa kamɓe minen doni suhadde somin ndese nde min jahal galle worba men
mais mawɓe ɓe ɓe wawade déplacé kamɓe ko wonɓe ɓe garat he min mami yami mi faami ko jiɗɗa ko wiide ala ɓoggol o yiɗi wiide eyyi ko ɗum balantuma baaro woni ɓoggol baaro woni mbaa a yiɗi ba péréché a ƴewno sar baaro yiɗi wiide aɗa andi pérécision ɓe soɗe robbe mariage am nan toon joni an a waɗi robe ni aɗa suusi wadde robe mbaɗen kay pérécision kay précision eyyi aɗa wawi amde mbaɗa wawi amde kay am mi ƴeew saɗa wat précision mi ƴeew no mbatta holmo fawantemi nden holmo ɗon poɓɓe mbaɗnon précision waɗa ko ni waɗete joni holmo fawante kay eyi an ƴewre mo welda tan ɓe poonma joni yimanam goto morso kay yiman mi yimanma hoyon hay soko morso baba mal o wat précision hoyon hen walla jima kam na bagage bi dugg yow jogu mbay na bagage bi dugg yow jogu mbay na bagage bi dugg ada ay gorko debbo so dari mo jagdirini ummu hollum so mbaɗi ni joni morso so fawama kay holno mbaɗe nande omi kata moni aɗa andi ɗum ɗon farani an mam an min ɓoyi ana boyi de mam joni an mama ha hande ka jiɗɗo waɗnede oɗo o holko wi ala o wi tan a foti mayde par ce que a ɓooyi wuurde horoɗo woni ɓi funere fuutaw o kumbis baabo yimmo kono jogdino kam temeɗɗi o yoɓimam temeɗɗi o yoɓani kam de ɗum waɗi o jaɓani arde ɗo mama ɗum somi kadi kala ɗo wawi wonde mami tawoymo o dob o addan temeɗɗi yumakno jognima yimmo ko Mauritanie jognini kam temeɗɗi la ilaha on yeeso baba ma kam ha kumbis ɗum haadi kumbis arde han eyyi ɗum ɗum waɗi o arani kono somi paari ɗo ko an hannano kam ɗum mi winde kaye o a windani kaye ñamande o mi windani hen hoto kayit o woni kaye toon temeɗɗi fune yummum kumbis babu ɗo ko jogni nogas woni ɗo wonayni waɗen dokkama so ujunaje ɗiɗi hoto ujunaje ɗiɗi goni holli uñaji min a tottinoma uñaji an hande jiɗɗa tan kami ñaama ala hande kami ñaam wowoma tan he mbimam yaw woppam mbiman yattin kalis o mi jogay dow uñaji adu kalis o hollum an no so tasio mo ummima tan ko an somi maayi tan ko an an tension ma en ummade namɗo kalis tan woni mawɗo noon dillinde tension ma o ene weeɓi de dillinde tasio mam no ene weeɓi mam no eɗen jiɗɗa komi maaya no jiɗɗa komi maaya no sehil ma o jiɗɗen komi maaya e par ce que min mi ƴewtinen jilmbiɗa mi maayata an yiyet tension ma o joni umma an so ummima tan mi yara a mayat de so ummima tan a mayat mi woppi haali joni e joni an gilnanmi pular wiliranimi aɗa wawi reftude hen gilnanmi pular wiliranimi ina weeɓi gilnanmi pular wiliranimi gilennanmi pular williranimi accu e ruuji ɗi gilennanmi pular williranimi no foti laabi wattati gilennanmi pular williranimi gilennanmi pular williranimi gilennanmi pular williranimi wiliranimi jeynam gilennanmi pular willinanimi haaltu gilennanmi pular willinanimi wiliranimi gilennanmi pular williranimi haaltu gilennanmi pular willinanimi wiliranimi bon ko yesirte ko hoore fat mi are mbasu mi ar mbasu gilnanmi pular wiliranimi gilnanmi pular wiliranimi gilnanmi pular wiliranimi gilnanmi pular wiliranimi woni kay kono ñamde tan ɓeɗo ko juddu jeereji onono poti nawede puutan ndemoyon kon poɗo remoyde eyyi a fotiyade ka fotde remoyde ono ɗiɗo foof remde no muusi ne muusi ñoy so muusi kay ko tawi fof so wonani demowo o ñamata woni ne muusi on poti nawede fuuta ɓe jaaɓe ndemoya sar ana weltake juddu jeeriji ngar jooɗo e plateau in haalde remdugo yoɓe nawe fuuta ɓe watɓe encouragé a foti weltade mabɓe de mi nanani kamɓe ɓen tinno holɗum aɗen wallut jiɗɗum wonde won hon ma yo min a nani de
anani de ko nani ko haali ko ko gonga non ko haali ko ala woppu non ala woppu de anani yafum woppu tan woppu tan kami mayo dum sa agni sa so metti mo fo ka mayo ko go wop moƴƴi tan ewa ko peñe no wiyete pula peñe no wiyete pula Jenaba jettu on. peñe fanmi accu min anda ay wot fontomde haal had Jeynab ƴettude haal Jeynab ƴettat onon ɗi fof on pontotako Peñ wiyete ko peñ. e pula Penda Sarr mi anda de Penda Sarr mi anda kay mbasu diggirgal sukun diggirgal sukun diggirgal sukun holko mbiɗa mimi diggirgal sukun yeesode diggirgal sukun ko woni yeesode yeesode ko woni yeesode Peñ. yeesode won darogal kay darogal Yeesode. yeesode wa darogal aɗa daara hoore ma wona ɗum ɗo Penda Sarr an fodde ko mbaɗɗa koye fuuɗa an wi yeesode ko darogal wona mi mawni joni mi sam mawni kay hoore nde ko fuɗɗi yaade kay o ganda so yi galle o wottata o wiye wottani o haside o wiye o hasitani eyyi joni noon holko wona ko Allah waɗi kam ɗum Sa salmini Allah woni fuɗɗi ƴet fuɗɗi haqqille nde e an mi nani haal ma nan mbiɗa ala ka wonnan Allah pourquoi Allah en warma joni an ko mbaɗanɗa Allah Allah kay enen jawa Allah tan enen wara tan ko min mbaɗan kay sami wonani so wonani ko won ko kurmi monte a julde ko kulla joni ko kulla ko kulla kulmi kay ko sam yeehi e nder gaska ɓe ñoƴƴa kam toon comme so wonani ɗum monte a julde kay ay ɓen ɓuuri kam ni malaikaji moƴƴani jurmata ko hay goto o ko kalda ɓe jurmata ko o ko kalda ko ɗum waɗi mbimi goppe haala mayde o nde arat jamma de jamma o nawma o nawa kam eyo he malaikaji de ari hen ko haala seytane tan naati kam kono kaɓe moƴƴuɓe de koɓe moƴƴuɓe ala mom ala mina malaikaji en boni eɓe nanma ɓe nanani kam de ɓe nanim ala ɗo gonɗen ɗo kay ɓe nanani mimam ɓe nanim o hay sa natino les ɓe nanma malaikaji nendal en aranma ɗo noon o hol yo Dawda Dia en nelduma ɗo oɗo haalis e joni dende mi selli kay o wiya subbiye makko e haalis o hoɗon ɓuranma biye makka ala jiɗɗa komi maaya kay an kay jiɗɗa komi maaya an wajitere biye ma fof kan ƴettin kalis o kay ɓuuri an sa jiɗi kalis o ka maayo ala makka o sa yehi toon jeeha makka sa maayi makka en moƴƴi ala min kay hay goto yiiɗa mayde makko so mboɗo maaya kay yen maaya wuuram ɗo mi yaha wuuro jananɗo mboɗo maaya ala ko sa he mbimi makka sa yehi ɓe ñoƴƴete toon ha maaya toon min kay mi yaha joni jetto biye wori je mi ƴettani biye kaali wimo yo totti min kaalis o joni haalis o ɓuranma haalis o kay ɓurani kam e ham anda beela weltim ham anda beela weltim mi tottuma haalis o mi ƴeewa sa weltim no mbatta a nani de ƴeeɗo kay hummo kay cayoy ndetɗo a yimat kay jaggam noon guila mi yanani de mi fuɗɗimo yiilede dawde e Penda Sarr o yiɗi kami maaya de ayoy ndello cayoy jaggam noon guila mi yanani mi jaggima noon ayi de ay kota namnana yahde e Penda Sarr e yo yimanma goɗɗum noon cayode lo ñafo ɗum gam ta yo yimanma hoɗon yimanɗo morso baba mal goto hoyane a wawan morso baba mal wona wodde rapport hoɗum rapport min kay wona rapport ay woni c'est rapport min gamen quoi bal ye jiɓen ye holko jiɓaten yewran teko remba eyi watte ko teko remba noon teko remba teko remba noon teko remba taganen ɗo nofuram du Penda Sarr accu koton ma nde ha gayna ala no accata de an sa waɗi koton ka cofɗo sa waɗani koton ka cofɗo accu koton de tan hay sami soofi de dawde moussa ne yiɗi kam de mère ko an mama kon ko ardañ far mama yiɗa hedde joni mama yiɗa heddere dañi huno kama joni kay mi andi joni ɗum tawi jamma ara yalta ara wiya yahe yeɓal a sori a sandis wona gonga kam jammo so a yimi yalti
gonmi koye julde de mboɗo ñaago allah de ameri julo ina e jammo so ko sa julde jam ala wop ko juli faro jogi mame fa min jibini yummade komin jibini ɗum yumma kay somi yetti mami hannu ya mi ka joguiɗo far far no wiyete pular mbas no wiyete pular jaadugal jaadugal no wiyete pular jeena jaadugal jaadugal o no wiyete pular sukoro no haal tan woto hersu sukoro yim kay roko wona wiyan yim no o yiiro rokko ko woni hen mataw ko suku tan an ko suko an ɗeɓi jaggude seeɗa kono rokko ɓeyduɗa hen suko tan kon ko suko kon suko eyi wona ko yim no o yiiro o yaare o yiiro o yaare yim kay o yiro o yaare o yiro o yaare o yiro o yiro o yiro o yaare jamma funti kam o yiiro o yaare kono hande noon mala ko arat jaran kada wan nehala wiye jampo wona yiide eyi amane ponne haade kam ɗum de wona ɗum aɗa ponne feetoode jamma fundi kam kay jamma fundanima hande mala mais ko o yiro haɗan ɗon ñande malakaji fof tan ma tawam ɗon non ala so allah jaɓi sowoni leggal ma ngal ɗo Penda sowoni Sarr. leggal ma ngal aɗa wawi dogde mbaɗa wawi dogde kam malakaji ɗi gari dog mi dogat hoto nan nder barigal de ono mi huuɗa sam hay sa dogiɓe a fottate mabɓe ala lawol sa dogi a yiita ɓe kay ɗum tan kulmi sa a dogat armi haalanma systéme so malaika ɓe gari naata les em jiita hay sa naati les somi lelima e les mbimi so naati hay sa naati mamma en gaɗa babba ɓe tawata toon ala wona gonga hein anaɗi ko mbimi ko a melinade ɗo eyyi joni Penda Hande noon tawde émission men juddu jeeri gasi Penda Sarr a feeri yaade Fouta konngol ma battidiɗo e ko dokkata ayaw yeɓoɓe eyyi joni mi salmini Mamadou Racine Sy on ko sehilam ɓo yi kala ɗo ɓe mbaɗata feere ko min ɓe noddata Mamadou Racine Sy Podor Naajo mi salmini ɗum Baba Manne mi salmini ɗum ɓe pati fof mi sellani waɗan ƴewde kam babma mi salmini hoore fonnaaɓe fof Fuutankoɓe Amadou Abou en mi salmini Farayse naaɓe Abou Dado en Weeba Dado en fof Arsane Fama ono fof mi salmini on mbasoto jeeyaɗa emo calminta min ko añum golli jeeyaɗo Agnam Golli a feeri yaade toon min laabi ɗiɗi laabi didi didi ɗiɗi tan laabi ɗiɗi Dieynaba mbaynodire yeɓoɓe Ayaw Pindi TV émission men gasi on jarama onon fof yeɓyankoɓe Pindi TV ƴeewon noon elle Pular Dieynaba laaɓi hannde de machallah laabi kay wicca eyi o dogat plateau o tan so dogani tan machallah waddi bon musidɓe tedduɓe amtuɓe yewde Ayaw Pindi TV ko ferguita e ko tata fof onon ñaaga yaafuyi neɗɗo timmani jiɗɗo ɗum tan timmitat ɗum enen jarna wonɓe caggal karalagal ngal Samba Diop e équipe mum wondude Thiatou Walo Amadou Touré e a salmini kamɓe fof koɓe jambareɓe e jambareɓe kamɓe fof kay catene oɗo no wiyete kay Amadou Touré Amadou Touré en kamɓe fof Didje Kiss Didje Kiss kas e kamɓe fof kay Ndeye kamɓe Fatou fof Ndeye Fatou en machallah e weltantoɓe Ayaw Pindi TV fof kalis o Mamadou Sall donay tareji omo jogani kam kalis harmo sen jaltiɗo joni jehen galle funere Fouta omo jogani kam kalis temeɗɗi mi windino e kayit windu kayit o mi windino nder nanne on jarama jarama bandiraɓe bapenen yon mam hande ani nani wolofde wi bapenen yon babenen yo jangal ñaw fi bapenen yon mera mam jagama wolof bise waaw janga yakkar ko mom tukulore tan daggol wolof bi est ce que nani wolof de anani noon tigi rigui waddi bandiraɓe on jarnama ha saaha goɗɗo e yewtere men émission juddu jeeri ɗo e Pindi TV